Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, musidɗo mon Amadou Yakubu salmini on, juurima on, ñaganima on Allah moƴƴere. En ñaguima Allah nde ndewnanta en kadi jottinen lewru ndu, jaɓana en golle men. En garti siftodirde bandiraɓe seeɗa tan yewtere men nde guinnirɗen fartangeji korka. En jeeya fartangeji korka ɗeɗo balɗe 10 cakkitiɗe, ko heewi na haala e majje, moƴƴere wonde majje, nde yimɓe tinnoto ɓeyda hen dewal mumen Allah, golle mumen moƴƴe. Sikki ala ɗum ne haale ñande fof. Enen noon jiɗɗen siftinde bandiraɓe tan ko ɓeydude dewal mum Allah e ɗeɗo balɗe. Ko gonga ni en yiɗa hen neɗɗo woɗɗitina hoore mum gueɗe aduniyankoje holni yahoɓe ha joño e nder jamaji no nulaɗo men Jami Kise ngoni waɗanno. Neɗɗo joño e jama taw yaltata so wona tan haaju ɓurɗo tidde ha ñande korka gasi. Eɗen gandi kam hande ɗum weeɓani ha tengti kam e yonta hande. Hatta ɗum webde ko goto men fof en somi haajuji kewɗi, ene rondi haajuji ɗi wawana. Ɗum waɗi jomum so wi tan yo joño hen e o wasa jogdade, wasa jotodirde yimɓe no fewi, joño tan weɓanta ɗum. En gasani neɗɗo joño e nder jama tawon ñalla hutorade téléphone mum e nulda leppi WhatsApp e ko way noon e ko way noon. Wadde ɓeydude hen dewal Allah ngal, wadde wona tan joñade e nder jama. Ɓeydude dewal Allah ngal neɗɗo no wawi wadde ɗum galle mumen, kono kadi neɗɗo no wawi waɗirde ɗum kadi sengo wongo, woni etade wadde golle moƴƴe ga tan wona ko anditirte dewal Allah ko. So wiyama tan andi en gandi so wiyama dewal Allah tan hakkillaji kuccata koye juulu e korka e ko way noon. Ko amma so wona ɗum kam gollal moƴƴal fof ko dewal Allah. Wadde jiɗɗen wiide tan ko gaga gueɗe tan manditortoɗe l'islam ɗe, neɗɗo so ne wawi wadde sadak, sakko miskina, hokka ɗum ko julde, mo ala ko juldi, so ne hattani ittude tan yaltinde konngol hunoko mum, femnude rendo muɗum, haalana ɗum e wo gueɗe baɗɗe fayida ɗene nafta ɗum. Ɗum ɗon koye gollal moƴƴal jeeya. Wadde tinnare nde ene wawi wonirde sengoji kewɗi. Ɗum noon ɓaydi no mbiɗen ni weɓanta hande neɗɗo joño tan wiya ene woɗɗito gueɗe aduniyankoje tan. Hande hay no wiyatno ni, hay hojom goto weɓanta neɗɗo ala ko haali kam balɗe 10 walla ko way noon. Wadde yo neɗɗo tinno tan e golle mum moƴƴe ɗe waɗanno. Diina diina nawori fof. Diina no foti feñde gurdam neɗɗo, gaga wona dewe Allah tan gandaɗe ɗe juulu en e ko way noon. Diina o ko jikkuji ɗin gowɗen wiide. Wadde ɗum ɗon foti feñde gurdam neɗɗo. Ha joni yo yimɓe tinno tan on ɗon banggue. Goto foof o watta hakkille e hoore mum, goto foof andi caɗele muɗum, goto foof andi ngakkere mum holto woni, tinno e ɗum ɗon. Ñaago jomiraɗo yafuya, ñaagano bandiraɓe mum kadi yafuya, du'ano bandiraɓe mumen. Yimɓe du'odira, goto foof du'ano goɗɗo on guila yimɓe ne gurdi, anani, goto foof du'ano goɗɗo on ko du'ano hoore mum ko moƴƴi, du'ano goɗɗo on kadi hono mum ko moƴƴi. Du'ano rendo mum, du'ano leñol muɗum, du'ano leydi muɗum, tawa ne laɓɓini ɓernde muɗum. Ɗum ɗon foof koye dewe Allah jeeya. Ko neɗɗo so jogui hen anniya moƴƴo tan gasi. Ne wayno anniya moƴƴo ko on woni anniya ko ɗum woni ma mbiyen saldu kala gollal, walla daɗɗude kala gollal. Ko wona ɗum ko kala kone haale kene waaje mbasen yejjidde
mbaɗen ɗum e ɗemɗe meɗen, seɗen kalda yimɓe meɗen kalanenɓe ɗemɗe ɗe ɓe nanata, kalanenɓe kaldaniranɓe kadi no ɓe nanirta, no ɓe pamirta. ɗum woni yolde mawde wasa wonde hakkunde wajotoɓe e wajeteɓe, yolde mawde wasa wonde hakkunde gandanɗa hoorema jannguɗo e human binne, yolde mawde wasa wonde hakkunde ceerno e almudu, yolde mawde wasa wonde hakkunde jannguɗo duuɗe école e jannguɓe duuɗe Qur'ana. wadde en paami wadde ɗemgal e ɗemɗe meɗen ɗe ko ɗen goni ustonoje en ɗeɗo jole gonɗe hakkunde meɗen. ɗum noon yo yimɓe tinno ganda kadi haalde ɗemgal muɗum jeeya kadi koye dewal Allah. nde won noon jomiraɗo tagi en o waɗi o nguru muɗum ɓalejo, waɗi o nguru muɗum boɗejo, hokki o ngal ɗo ɗemgal, hokki o ito ngal to ɗemgal o ɗum ɗo fof ko ha mbawen yiide kawisaji makko kanko jomiraɗo, ha mbawen kadi ɓeydade gonɗindemo. nde won noon ɗum ɗo fof o hollata en tan ko sertugol meɗen ɗemɗe, sertugol men guri ɓalli hollata tan ɗum ɗo fof ko kawisaji tan Allah, ɗum addira tan ko ha goto fof ko Allah hokki ɗum ko reena ɗum, goto fof ko Allah hokki ɗum ko farnoro ɗum, taw wiyani ene yawo goɗɗo on eko woni ko, walla wiyani ene tetta ko goɗɗo o ko Allah hokki ɗum ko ene tetta ɗum. wadde paamen haalde ɗemgal muɗum jeeya koye dewal Allah, haalde ɗemgal muɗum jeeya ko e yettinde gandanɗa hoorema walla mbiyen jeeya koye holno wiyeteno huɓnude aadi. nde won noon so Allah hokkima ɗemgal koko halfinma, ya huɓnu aadi, halfinma an jannguɗo, an ganduɗo, o Allah halfinirma ngal ɗo ɗemgal ko ha jangde maɗa nde, ko janguɗa ko, ko mbawɗa ko, mbawa haaldude ɗum e rendo maɗa ha faama. wadde sen jiiɗi tan mbiyen goto fof ha tengti hen janguɗo ne wayno ko nulaɗo ni e leñol muɗum. ɗum noon yo yimɓe tinno on ɗon banggue, yimɓe ganda ko ɗemɗe meɗen goni ngaaluje meɗen, wadde hay goto woto yejjit wonde ko ngal mum woni ngaalu muɗum. en ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala nde yettinanta en korka meɗen dow jaam e kisal, o jaɓana en dendagal golle meɗen e jafodiren kadi du'odiren kadi e julde korka nde so gueno haaji. ɗum noon Allah jarama, on jarama, on calminama, on jurama, on ñaganama Allah moƴƴere, on mbiyama kadi mawde malade, yo Allah yurmo en yaafo mayɓe men, mayɓe julɓe kala. yo jaam ñallan en wuro e ladde woɗɗi badi. on jarama.